ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. جومي راوي مثل صفة نفقات نفكاجي الذين دين ينفقون نمنوبي
asbini goddo wato o juldo on kam kala ko asbini be o awi pat to hunde memi hunde marde yonki wari memi hunde man barjari o tadde findanta to mo andi keron barjari o hebata collido no duudiri ni ko wayedo no duudiri ni pat wara nyama be wi tafsiru hadise on do wato aya do on modi be wato tafsiru haade waddi waddi aya do pat seto be dabbiti hadise le jangi to de wari be takki wato hadise man no fasirta aya do man den annabi jawi iltamisu rizqa fi khabaya al-ardi yani azra dabbite risku haleddi ngam be wi be linyi be tawi demri man do der sana'aji burdi margo daraja to nanon Allah wadir ta bandol be hala demri dayen hebi hadise ji mamin muslimin en hebi hadise on ullu bu riska fi khabaya al-ardi mutamid do o wi o hoydi o yi sayidina ali hoyi bano hokkimo o jabi ngo o wi ko watta go sayidina ali ya do dum miftahun dum omtirgel min kazaya al-ardi risku ji leddi do bano don omtanta ma risku ji leddi man nangugo ndemri tan to ha bana modi be tafsiru man do be wi ndemri man dum farbu khifaya kam yowa dum farbu khifaya on wobbe fere gato remini be heana wobbe fere wobbe ka joda jaba zakkaji kadi na ayyata zakaji man bodei yotta rema rema mika ko ha e chabeje man on timmini zakakana to goddo dede to ni goddo rema non kam wato dokkudo mo ngesa man wiata ko mo ndange saremu to awitti ko a hebi hama kama na wadana buudi di ko tati a on narrai cede on dubudi di na ko dubu tati kanjo on dagi dum amma a ho ata ko leddi funni a hokkira ha ngesa man kam to ka daga ta ko yota to oremi ko oremi man pasi ho abuje ko didi man ho a hokka jom ngesa o wi'o itti zakka a zakka do doma de dum farbu kifaya wo be ka hedita ka di ala zakka ma den be wi fayajibu ala al imami an yujbira an nasa bo alaiha wa ma fi manaha wajibi do ardi do don da himbe rema wa ma fi manaha be ko ni ha manan demri man do kanyumbo bana azbi ngolle de obi yotta haday be joda banni tan wato ladde wado ngado wali wala ledde azbi na ledde ha kotoy ardi do bo dola himbe pat hota de briman dum sunna on ma pindi ha fadde man do sahabo no be pat daga sayyidina umar abu dalha wato biru ha a munfu jorofu ko moy benge samu be indenge samat de ninge salati dum fargo kifaya to be fere bremi he anay wobbe kam to ngam man an bo hikka to are may man do mawri an bo wona der remo be fa tande ni fu a joda an abi a do hinta zakkaman are mata wato liman yasha'u wallahu wasi'un fadluhu mo erema ko fesinde alimun andudo liman yastahiqu al-mudha'afa wa hina ni dal mudha'afa tasawaneki o wi alladhina den yunfiquna nyamnobe amwalahum jawle mabbe fi sabilillahi thumma huwa la yulbi'una tokinta ko ma anfaqu ko be nyamni mannan wajore alal munfaqido nyamna do alayhi do mudum be kawlim kongol mabbe masalan kata hasantu bi wa'ini ilayhi fa goy mako wajabartu bi hebbi hala hu yake mako to hokki man do bawto no lora waja o hokki man kaw ye yo jodi fu o wi ay min on wo'ini ya hande do to namin wane do kaw nyamata den o lara mo yida ha nana hala man fa o ya o yecca mo lara esiko min kam wane ka wallite mo le
nane do fa o wi koko o nyama o wala fa mine bani motansa je didi o do mari woni a wallidata mo andi ni o yela ta o do ka nana wai sare mako nyama e kam tolo o nyamni o wala bar jarima ngam wato o yehi o bi o woli bolle fere de wirgata bar jarima ko man wala azallahu wala toririki mo bi zikri dhalika ila man la yajib la man la yuhibbu mo ida ko faudarki modu malaye do wadi o ida goddo fere daran nana ko on man wadani mo to kanko an bo ayeccata to wanahwi ibe ko nandi e maju be do ajruhum bar jari mabbe to ni o hokki fi sabilillah to kinai wajore o torrai mo hokki man ajruhum bar jari mabbe thawabu bar jari en fagi en nyamnuki mabbe inda rabbihim do ajomirawa mabbe o wi wala khawfun kulul wala alaihim do mabbe wala hum belataki wato ya hazanuna ya besuna jota ado be wika jippi do sayyidina usman bi abdurrahman ibn auf be dido fu do on asbabu nuzuli maka mawbe sayyidina usman hari wa fere o hoyi gelo di ujunere pucci temere be dinaru ujunere kanjo walli annabi jo ayogo ko nutabuka den gelo do be dimgal maji fude ndi o waddi dinar o yunere do rufide ha yeso annabijo annabijo hoide lari wi ma barra ibna afana ma amila badal yomi allahumma la tansa hadhal yawma li usmana wala ku galo mere taw huwa igwe kallugal torra ko sam ni annabijo wi amma allah ta atinyalo mare do taatan sayyidina usman jalo mare dedo kam abu sayyid al-qudri wi o do yi annabi jo bamti jungo mum daga aran jemma o do do ana sayyidina usman o do wi allahumma usmanu rabbitu anhu farba anhu allahumma usmana rabbitu anhu farba anhu abu sayyid al-qudri filli hadith al-man o wi daga bawo e shaifa annabi o do ana sayyidina usman do wi bani haweti habulon gasi debbe wolwi hala sayyidina usman man ha kombi abu zar al gifari wolwi ay wodi nyono mare wonde fere meji tata ko de ha abada wolwi ko de kango abu zar do da bitande annabi o yiyata annabi o jodi fere mum do ferwi to yi annabi o ferwi do jodi fere mum se waro joda kombi annabi o wi irum ferwere annabi yo kanko kode o dakkita to nyende man o wi si o yi annabi yo man do jodi wado jodi ko bi annabi yo o hedi sine ko annabi yo wolwan annabi yo wolwai ne bayi sayyidina abubakar wari ne wari se jodi ha wutudu annabi yo nyamru wala ko annabi yo wi bawoton abu zarin o wi se o yi sayyidina umar nde wari kanyum mase jodi hawtudu sayyidina abubakar nyamru sayyidina usman de wari kanyum mase jodi wutudu sayyidina umar nyamru edo jero tiri o wi wakati man o yi ka e korka edo ka e bana jedidi o bi jedidi ko jenai abu zaril gifari man edo ha yeso annabijo annabijo ho i ka e go jogi o wi o don nana ka e man edo ya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar de do senna allah hader jumba nabi yo man de senni ci nabi yo joddini kayego ci de jeedi ya ci sennu go man de o joyi de sayyidina abubakar bo se ho ide de wadi ka sennu go ha jumbo sayyidina abubakar go o joyi de se de jeedi sayyidina umar kanyu mayari jumbo ho ide de senni kango ma hader jumbo mako o joyi de jeedi sayyidina usman ba ho ise de senni de ojo in de se de jeedi annabi jo wi hadhihi khilafatu nubuwa o wi do ka joni khilafa ku watu annabanka sembe annabanka ku mako huwan bawo mako ha khilafa ku sayyidina usman watu dede ko be watta pat bana annabi jo man don mujiza mako man huwan
duubi ɗiɗo ka fuu ayi seydna ousmane man kanko ɓuuri neɓugo ha laamu bo nden kanko o ɓuran ɓeɗo man pat duuɓi dumnuɗo o waɗi duuɓi tamaninda waɗi ha duniyaru annabijo wi moy on useni sodata ciye kombi julurde mako ha madina ɗo sooda ciye man hokka mo fi sabilillah heɓa o yajjina julurde nden kala mo soodi ciye man pat kanko bo ɗo mari saare ha aljanna seydna ousmane itti ceede soodi ciye man ɓe yajjini julurde annabijo ayi o heɓi aljanna go'o ko annabijo wi kala mo sirii kono tabuka fuu oɗo nder aljanna kanko ma seydna ousmane waddi ko en limtiɗo man o lori o wi woodi wawru yusuf yahudinkejo mari wowru man kayru on ɓuri marugo ndiyam belɗam madina pat ha maaru yahata ñeɗa to amma kala mo ñeɗata fuu sey to yoɓi o taana ɗum ceeɗe ɗuɗɗe wara yoɓa ñeɗa hokka ɗum ndiyam dilla ñande go annabijo wi mo sodata wawru ɗo ha oɗo acca julɓe ñeɗa mere aljanna wodanimo seydna ousmane ummi yehi ɗaɓɓiti yahudi kejo go soranamo wawru man si o wi o sorata ɗum seni reeta si o soori reeta man wato o soori ɗum dinaru wato dirhamu duuɓu sappo e ɗiɗi hande yahudi kejo wara sora ndiyam jango bo julɓe wara ñeɗa seydna ousmane hokkimo ceede o jaɓi ñande julɓe warata ñeɗa ɓe ñeɗi ñeɗiɗi ndiyam go ha ɓe ñeɗi ɓe yeɓe sigiɗam jaago wari o soran wala mo wari ko moye ñeɗi sigi faɓɓi jaango bo fayin ɗum ñeɗande julɓe go ɓe lori ɓe wari ɓe ñeɗi fayin ɓe sigani jaango faɓɓiri jaango yahudi kejo wari wala mo sorta ndiyam o sabti o wi seydna ousmane yiilimo ngam man sooduto ɗum ɗum pat maaru waddu banno a sodirnade o wiya to a yerdi nder hamu dubu jeetati mi hokkama so o yerdi tan o hokkimo ceede man ci julɓe waɗi ka ñeɗugo ndiyam go ɗo yara annabijo wi aljanna woodani nde tati o soodi aljanna man accu o seeniraɗo aljanna man oɗon nder ɓe annabijo seeniri aljanna ha hira go nden annabijo wiyata wiya mo watta kada aljanna woodani ɗum o ɓamta hoodu kono tabuka man abdourahmane ɗum awfin kanko bo ko o mari pat wakkati man ɗum nder hamu dubu jeetati hoyi dirhamu dubu nayyi o waddi o wi kanko goda jeema annabijo am dubu nayyi ɗo mi lutti ɗum mi luttani iyalu am annabijo wi to allah barkiɗin ko a hokki ɓe ko a jogi man to a kunga waɗi ka yaajugo tan ha yehi ɓuri sembe yendere feere keeloɗi maako rimdi dimgal isabain daga sham ɗi warti madina ha nana aicha wurti yaasi hultori wi ɗum ko noon nasi madina hei o hofni ummusalama ummusalama wimo ya bunayya tasaddak hokku sadaka mi nani annabijo ɗo wiya inna min ashabi man la yarani bada nu farika annabijo wi woodi woɓɓe feere nder sahabu en maako to sendiri ɓe maɓɓe adduniyar no ɓe yiyatamo gaman ɓingelam hokku sadaka o hoyɗiɗi pat hokki fi sabilillahi ma seydina oumar wi o yi annabijo ha saare fadima annabijo ɗo nder ɗenasi ha nder saare fadima ɗo jooɗi hasan ɓe huseni ɗo woya ɓe cembe kala mo woni kombi saare ma pannanay bojji maɓɓe ko woynata ɓe bo ju'an weelo annabijo yehi toon kanko ma o wala ɓikkon bo peeton ɗo woya si annabijo wi man yasiluna bi cheyin mo waddanteen hunde feere jotta ɗo en hokka ɓikkon ɗo kon acca woy bo seydna oumar wi ɓe ɗo totton man ne ɓay sam ɓawa annabijo sinki se ɓe ɗaari abdourahmane no ofin wangiti o wangiti ɗo oɗo jogi le alpha le al ɗo dibinote ɗo nder maagal haako ɗo nder maagal aagiɗo sukumaram ɗo ɗo nder maagal tede hayso ko ñaamete ka paɗɗo nder leyal ma o
waddi wulle alka wari o joɗi digal bana nane mabe len non tan o numi waɗi ɗum o anda ko annabijo wontiri o anda annabijo woni o wangguiti o yi annabi no joɗi ha saare Fatima yo waddi le allo yeeso annabijo hakkin seyo annabijo nani annabio sewimo kafaka llahu duniyaka Allah samganima duniyaru maɗa wa ma akhiratuka wa ana laha bamin duniya ma kam Allah hokkima duniyaru amma min bo mi samganima lahira ma aru kolli ɓe fa wato jawdi ma ndi huwi nane ma ndi wari ha ɗo ngam ndi huwa ɓe lorna ndi ha lahira ma ya Allah hokki ɓe ha duniyaru ɓe lorni ɗi ya ɓe tawta ɗi ha to kajum o wi wato wala adan lahu bi dhikri dhalika ila man la yuhibbu ufahu alayhi wa nahrihi lahum ajruhum kamɓe kam thawabu infaqihim inda rabbihim wato wala khawfun alayhim kulol wala alayhim ɗo maɓɓe nde tawe wato yite omdama wala hum belataki yazanuna ɓe suna fil akhirati nde tawe yite wato nde tawe wade hirsama jomirawo wi kawɗum konngol maarufun bongol kalamun bolle hasanun boɗɗe waraddun e ruɓɓutuki alal sahili ɗo torotoroɗo jamilun ruɓɓutuki woɗki amanfiratullahu e yafaki mo fi ilhahi ha weppi weppinki maako jomirawo wi hayrun kanjum ɓuri min sadakatin ndi sadaka adan ka torra yatbao ha tokkata goɗɗo to wari torima wiyamo bolle belɗe kañum ɓuri ndi a hokka mo hunde aɗora a waja to wari o limdi o limdi a wiyamo jotta ka mi wala amma wodi komi tammi ɗa jango ɓawo suura lorule waɗu muñal bo si a tawa a sattini mo ɓandu to ga wari ɗo si a hokka mo to warayi jangogo o lori bo cike nan a wurtaman kañum waɗi annabijo wi to goɗɗo wari ɗo torama hunde kam ta taw golle maako muñu o timmina ko mari ko yiɗi limtango maman ha ɗum timma o wi on anda fa woɓɓe feere kam ɓe warata toron man ɗo na ɗum ɓiɓɓe adama en na ɗum ginnaji woɓɓe feere kam malayike nun warata to gamman to goɗɗo wari toran ma ɗo deɓɓuto a muña o timmina de de golle ma ko patta taa golle ma nana ko o wiyatama to o timmini woni ko awata waɗugo toon ma a waɗa to wala bo a yeldita wala amma nde allah hoyni fuu inchallah omi numdete o wi hayru min sadakati yatbau ha adan bilmanni ɓe wajore wa tayiri lahu e ayɓirki mo bisu ali torde a wiyamo a yanderu bana maɗo a yata a rema a yata a hu aɗu a suklani torde to ko hawtima annde allah waɗi o wara o tore kam aɗo mari hokku a wala bo ta aybira mo torde alyadul olia hayru min yadi sufla ni annabijo wi a yeey to a hokkan moɗo junggoma on wonta downa to nde allah ɓurnima dow maako allah foti waɗa an on a yaha tora mo nden o waɗi kanko no wara o tore to aɗo mari to a hokka mo tan na daga yottugo oɗo wiya allah e bamusa a fartamo allah e bamusa ɗum do a on kam amma na do a on gam a fartamo a wiyay ɗum ɓernde ma ɗo weeli ay to o wari o limta ko limtata to timmi to wodi ko a tammi a inanamo to hokko a mari a hokka mo haala timmi allah ɓurnima dow maako wallahu allah ganiyun jeenitiɗo an sadakatil ibadi o acci sadakaji jeyaɓe to yiɗita hokke hokkugo man ko ɓeddata allah halimun o muyɗo ɓe takiri sabbitinki alugubati yangada anil manni wa jowo walmuusi e torrogo fuu to a waji goɗɗo ko a torrimo yangada ɗo dowma ɓawo a hokki a waji man ɗo fayinta harta ɗum noon tan allah lora yangitama fayin ولا
sadakatikum sadakaji modon ta wonne o jura ha bar jari sadaka bil manni be wajore wal adai torra ibdalan wonnuki kallazi bana on kay tali bana wonnuki nafakati nafaka nyamdu allazi on yunfiku nyamno mala on jawdi mago riya annasi gabina kimbe ay murai allahu o yinobe to hokki waji ko torri mando wonni barjari sadaka mu bana hokko ngam himbe yiya aro jodi ya hokka himbe marori man ko sugar ma seto ibari mofti goddo to wari tay ma fere ma au katamo seto ibari mofti do hewi ha pado go sayo to bismillah da buure do ho to ngam man do katatam mu ano mari barjari ala wakati be fajja bata barjari ji mabbe ni han ka to ayi be wi'a yo ha be a hollando man do wobbe a hollando yi'a wokko a watta ay to yo ha mabbe be hokke barjari man minon ka wala ko amari ha wala yu'minu billahi wato onudinta ko billahi allah wal yawmil akhir ngam hokko hunde mudum ngam himbe yi'a to kadi do dum shirkul asgari on riya dum kefera ayedo a hauta ni allah on nabi wiya dum shirku ne wino shirku akbaru wa shirku asgaru wodi shirku akbari wodi shirku asgari bana wiyeno shirku duna shirkin nifaq duna nifaqin kufrun duna kufrin ndo burdi diri to ngam man to goddo hokki hunde ngam himbe yiya to do hauta ni allah nawo wi o wadi ngam be yiya na to dum be warta bawo majum gambe yiya o hokki nden malaiken bo wiyan o yaha ha ɓe o hollata man hokka mo marjari to aye shirkul asgari waɗi na fa masaluhu o ɗo sifa ma hokka ka masali bana sifa safwanin tapare hajarin hayre amlasa ɓotonde turabon bolboldi alehiɗo dow mare wabilun wabilire kayre bo madarul shadidun fa asaba huwa fi tafarego bulbulli on ɗo ɗo hayre yiyede mawde se tooɓi fa taraka o accide soldan sulban jorde amlasa ɓotonde lache ya koɗume wala alehi domare to kanko bo banni ko hokki man ɗo heɓata ko barjari ko seeɗa domaji hokki ngam himɓe yiya la yakdiruna ɓe mbawata ko istinafun jomu tafsiru wi li bayani ɓolle on fuɗɗiti li bayani ga wangenki masali sifa almunafiki nyamno munafikijo almunfiki nyamnowo riya annasi ngam hinaki himɓe jomu tafsiru wi wa jumi albamiru lameri jamama bitibari ngam taskutuki mana alladi hato en wino kalla alladi haɗo wi o wi la yakdiruna wato o wayni mana on ngam alladi lamsu mum kayito ayi ɗum mufradu amma ɗo mari mana jam la yakdiruna ala shay'in mimma kasabu wato ɓe mbawatako ala shay'in ɗo hunde mimma kasabu igwe koɓe faggiti jomu tafsiru wi amilu koɓe huwi ala yajiduna lahu ɓe tawanta kugal bo sawaban barjari fil akhirati alahira kama bano shay'un hunde minaturabi igwe bulbuldi la yujadi tawataki ala safadi ɗo tafare to yiyende toɓinogo to alladhi kana alayhi minatura shay'un hunde minatura bigwe bulbuldi alladhi nin kana latindi alayhi do tapare ko li isabil madari gam dilki tobo la hufa be bulbuldi ma yede tobi bulbuldi do hayre yede tobi kam a wiyan ha lora lara ha jotta bulbuldi ma do wala no watta diam to ayade ke mawde ko famar do tobi se na se tama dilli de ma chuto mawde kam to banni nyam no ngam himbe yabo nga oro nyam na man amma wala ko heɓata allah wallahu allah la yahdi hadidatako alkawma himɓe alkafiri alkafirina heferɓe كمثل جنة بربوة أصابها
sifa nafagati nyamduji alladhina bin yunfiquna nyamnore amwalahum jawle mabbe iptinga ngam dabbutuki dalaba ngam dabbutuki marbatillahi yerda allah bedo nyamna nyamdu mabbe mando wato kambe bo nanga be hoibe iya nanga be waja nanga be torra bedo nyamna kambe bo ngam dabbutuki yerda allah watasbita ne tabu itabitin ki min anfusi mi be yonki ji mabbe jamu tafsiru we taji gana di kire sawabi barjari alayhi do nyamnu ki man bedo nyamna bedo tabitini bo be heba barjari ha do ko be nyamna taman ngam bedo nyamna ngam allah bi khilafil munafiqina kuluti nafiqien alladina la yarjuna be tamman la yarjuna hugo be tamman ta ko dum barjari li karihim gam yankiri ki mabbe la hufa go barjari man e wi ko batta man do be do yankiri be andi be batta barjari do man jomu tafsiru wi wa min do ibtidaiyatun kama sali bana sifa jannatin gesa bustalin gesa bira kwatin gon ka to dire bi bammir rai bi robwatin wa fatiha rabwatin makanin dum nokkure murtafin bangire mustawin 40 dine wiete rabwatu man asaba hawa abilun wabilun wabiliri asaba hawa figesago fatat seka hoki adat ka hoki okula ha samara ha samaroje maka bimba bilkafi wa sukuni ha bifairisho vidini gamka dotowi yende ma seta somarde war memika seka hoki sho vidini mislayeru jididi maizmiru gailu akotana maka samardinta jomirawi fa illa musifa wabilun tawabilire wa faika ba fadallul mesokam madarun kafifu yusibu wa wafanka ko wabilire me maika ba wa wato tobo madarun tobo wato kafifu yusibu ha to ndiam dum tobai ndiam pamaram sedda to tobi heba heanka yusibu wa wafanka wakfiha heaka ko wadi bo ndiam sedda heataka leo sifa ya gabamtu kimaka kado hado yomu tafsiru hii almana tusmiru ngeza man kado samardina kahokan samaroji vipele dedudan watasku kabedda kathura almadharu tobo dudi abdalla kofabdifu nekado to wiko to owifa kathalika bandina fakatu manzukirabo bandinya mduji inna bebo o nyamni o hokki nyamdu man ngam Allah nanga mo torra goddo nanga mo waja hususa ne mi bana der sumayde buta kala ko goddo hokki pat o hokki be sowana e mo barjari kala de o hokki fu o heban amma to der sumay hokki to be katamo sappo ma sebe sowa ya men jangi hadisol annabi wala take a jwadu ma yakunu fi ramadan hin yalqahu jibrilu wa kana yalqahu fi kulli laylatin ko don no hokka yeso sumaydo en wadi misalo ba dubu dubu o sahanno kanko annabijo man sumay dari si hokka dubu tati ngam bar heba be sowana mo barjari kanko bo ngam mo fottan be jibrilu jibrilu waran be jangi da qur'ana ha sumay timma o wi fa kadhalika na fadatu bandi nyamduji man zukira tasku nyamdu man do bedda inna allah ya allah kasuran nyamduji man dudi abdallah ko famdi wallahu allah basirun andudo bima ta'maluna kukuwoto fawjazikum warjanon bihi be majumbo ayawattu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-ardh
nati alanharu shofi bodo dogga lesmaka den sumurun bendo je godde lahu wadani mo fi hadar gesaman kadi wadi wi wala ko wala der gesaman kala ko marete haaje pat goddo mara fu do der gesaman ha jotta ayi ala gesa ko en wonti e jangata kala ko ko wiete inde hunde bendore fu do der gesaman min kulli samarati be kala samaroje fu den waga asabahul kibaru den mambo se wari wafi do mari gesa makka pour kasembe wala ko wala ha makka den da on do tijon tampudo bo ayi wakati man o maran haaje ko na ta der gesa man do ngam la ruji ba ko fa ba fa ula fi ya min al kibri ko e mangu anil kasbi wati di fa butuki o dai bi ha warti o fotai o wurta o yawo da bita hunde wai o heba kam to amma de o do mari gesa wala ko wala ha makka na o siutan huwa be waran huwa der gesa man waddana mo kala ko mari haaje fu to wala uzurriyatun en zurriya wadani mo bo o do mari ikkon peton peton tokkotir kon kala dingel fu wato dingel en data dingel to kon do tokkotiri bu afa'ul lafu kon auladun sigarun la yaqdiruna alayhi kon ba wata ko alayhi do fagutu kiman to makko no mana ayi to wodi ko fe'i na ko ni han ko faggita kon yerba amalanke kon gel ya jaba amalanke gel jaba kon fottandu mo kiki de kon wadana ma balance to kon yo tay wadugo non man to ngesa ma ko kadon fa wala ko wala maka nda o tampi o fote o faggita ko dume nda o do mari ikkon be robe tampu kon to fa asaba ha isaru ngesa ma ko ko isarun dulluru fa asaba se wa fikatan isaru marrihun hendu shadidatun shatundu narun hite filo derman oro jodi tan o yi tare na ngi gesa go timminika yotta nda o tampi bo tubi yade ke wadi wala ko wata huko to fere ma ko wi o do bari bandira o ha o hota bandira be ma ko be joga mo to e dikko to ko dir ko ndobo to kere o mari do to ada ta ko o yada be o yo jodda be ma ko jam o yawo he dabita bero o jodan dikko e ma ko ada ka bugo be dikko e bero go do fiya dikko bero ma be farta mo fata ya dat sege sa go ka palma ka ka wuli fa fa ada ha o hakika ahwaja kanko uli buka go ma ka na kwalati ile ya fa go e ma ka wabakia o lutti huwa kanko wa auladu e bibbe ma ko eluti aje zata tampo ya ke mabbe utahirina be wembibe la hila tala dabare wala nabe wa hadha jamu tafsiru wi tamsilu do dum bisdiki nafagati nafakal murai ino ogo wal manni be wajo don bisalu ba edo mari ko de menda ha dunya ruma do wala ko be wala mangu hewti be gogo jotta ka tampere wadi be maina ma be hala ira be burata margo haje hunde go se be tay be wala ko dum yato riyabe be be hollan no go riyago be wajore go wuli kure ba babbe go patti bi ayi hala ira ka umara na haje jotta ka ko wadi no ha dunya ru go yiya da ko galman o yiya da barjani ma ka to se de o yi ha umara ta haje to se o tay wala ko mari wala ballo bo mo wala ta mwaton ko moy tampu ko moy do tampi do haba na ma dede ko lutiri man to bondal gotal ma jaba gal dili da kali na sal janna acha mo ka kwato kala moy mo fudo haba na luta go tan ta o da sana do mo de fere ko fi zahabi ya adillu ki nyamdu go ya da mi gam sende nafta ha bote maka a hawaja tampu buri buka go maya kulu go lato tuelea fa go imaka fil akhirati al akhira jamu tafsiru li wal istifhamu bi ma'na nafi ha aya waddu ahadukum do wala mo yelata banni man wa ibni abbasin abdullah ibn abbasin hadithul jaba ma abdullah ibn abbasin o wi huwa baldollo wal wada li rajulin gorko amila huwa bid'ati do taje summa buisa lahu shaytanu ummina namamo fa amila huwa bil ma'asi gedde hatta araga hawli amalo kude ma ko kugal ka bon gal be ajedan wari sankiti kugal goda
nu dingi num nugomo numa owada kadaga pimbiya hokka o waja hokka o lora o torra hokki goddo salai ko abimo wara o nyama fajira ha sare ma o bukaraji o janga wara fajira o heba gari go toto o yari gari man no be tammi kugal a wiya moto bisimillah dillu gesa o nyalla ko gwange sa ko daga fajira ha hakiki de gari an o yari ko o jangai a nyallini mo wange sa jango meta o lora nato na o doggata baza a hokki mo a nyamni mo ama torri mo ayto a hoyi pukarajo na joini ama wara fajira o heba gari mai nangi o wara o nyama jemma kadi bo lorto o wara o nyama a wiya mo anka koye mari haje be magam yogo a janga tan wakkatiji tati ko nde o wari pat o tawa ko nyama man to kanko bo kala ko o jangi man pat dede mbalno Allah hokkata mo mbar jari jangirde mako man nonnon ambo Allah hokkata ma na isata o mbar jari mako anko aɗo heɓa mbar jari ma timmuduɗi toyiɗi o hewta ha o hewti fuu na o jangi kanko ma o moodi a ɗon tokki ñamnugo mo ha o jangi o moodi man na o lori fayn woɓɓe feere wari jangi moodi ha less maako na mbar jari ma tata ni ɗo dilla to a ɗon woni hoorema hoore mbar jari ma ngam man kala ko o heɓata pat anma a heɓat e sadaga to jariya yotta a yiyan kam a hoyi hunde feere higgoye wato jusɓu jangirde ma na jogani mona o foti o janga o ñamayna yotta se welo man do amo ɓe wiya o ñawɗo ɓe yaramo ɗo ɓe yaramo ɗo to heɓidama o hooti ama ɓe bagana mo o wiya imtiyanoye jangirde sahli mo ase welo on farti mo to amma o heɓi joganowo mo ko ɗume an ka war jangu tan to si Allah wari yeɗimo o wari o jangguiman o moodi o jotta kam mbar jaari kam ede ko heɓata man an bo kadio a heɓata jomirawo wi kadalika banni yubayinu llahu lakum allah ɗo wanginana on al ayati ayaje kadalika banni kama bayyana banno wanginiri ma zukira ko inna wato la'allakum mademano onon to tafakkaruno on miccitoma fatatabiruno on taskita bolwaɗu Gracias.
de omu de kasafu do nyawu de e bari dumanu do o a hokka de kanki la wi tawade balbi tawo e lesko mon hokka tunfiqunahu ono alesko ngo on nyamna dum fi zakati halul min bamiri ko labe tayamma mu hato woni sahibu halman den alhali walastu mollataki onon mabi akhizi on jabobe den alhali walastu mollataki onon mabi akhizi on jabobe al khabith lestum mando law uditumu wondo on hokkama dum fi ko ko ha geji modon to be ho e lestum kon hokkata himbe mando onon boto be hokki onon jabata ko dum on wi'a do kabe yawi on to ngamman onon bokko adi on ho ata lestum manon hokka himbe tunde to be hokki onon jabata ko illa sede to on jabay ma illa antumibu sede antumibu mumluki modon fiya maji bitta sahuli be hojitinki wangabil basari to haya dake jabi man ba o jaba berde do metti fa kayfa tu aduna non hokirta Allah ya Allah bidu ko e maju woni to on hokka mon jaba ta ko ngab leso ki mare den on wi'a haqqi Allah on hokkata irum mare on wata on wi'a on hokki haqqi Allah wa lamu ande anna Allah Allah ngani on jeri tido anna fagati nafagati kum wacciri nyamduji modon hamidun gettado mamudun gettado ala kulli halin yo kala yakisu